arɓe ɗo hen tawtere ɗo oɗo ñalawma noon ko ñalawma baɗɗo fayida e gurdam aade e ko baɗɗo fayida no fewi sibu neɗɗo jogii ɗum ko mbiyata enen pulaar mbiyata ceewo ƴiƴam noon ene heewi fayida e aade ɗo gonɗen ɗo ko nokku laamu leydi Sénégal wiyete ɗo hene woni paabi ɗo ganduɗa kala fate ƴiƴam ko ɗo moftete kala mankaɗo ƴiƴam dafaɗo walla baɗɗo accident walla gueɗe mbaɗ noon ko so ƴiƴam mankama ɗo ko ɗo ittete ɗum ɗo kadi kamɓe kadi kala koɓe dañi ɓe cara ɗum e hôpital uji ɗum noon saaha fof ɓe mbaɗa erang to yimɓe Sénégal naaɓe gar paamo leydi ni gara gadda ballal mum ɗum saabi fedde ko waɗal ari ɗo henne ñalawma hannde o juɓɓinde ɗeɗo gueɗe e ko ɗum ɗo woni gendiyankagal ko ɗum ɗo woni darnade guendi mum darnade leñol mum darnade leydi mum sibu neɗɗo wawi rokkirde jawdi ene wawi rokkirde hunde fof kono ala ko ɓuuri ƴiƴam noon woni jawdi sa dokki e nder itti e nder fittanuma nder endu wumtiderde ma walla nder heeñere ma a itti toon ƴiƴam ɗam a rokkiri a wi Allah andi kadi ko dokkirɗa o Allah andi cafotode wawi wonde miñi wawi wonde ma an hoore ma ni aɗa wawi janggo e jaam battuɗa wadde noon ɗum ɗo henna ko hunde wonde fayida ala ko ɓuuri ɗum ɗo ɗum noon no mbaɗa wiya sinno no parrainage waɗanani so ƴiƴam ɗam waɗa noon parrainage hande ɓe cohli ko tolni ujunnaji capanɗe jeegom Sénégal so te parrainage waɗama million ngaji so wonnoma noon yimɓe carima jeehel e guure ɗe ɗum ko hunde wonde fayida donc eɗen ƴetta hen fondation Oumar Sy o kañum toujours e pelle ɗe kala fedde darinde koɓe watta hen juuɗe mabɓe ɓe daro kadi wadde jawdinde saɗani sahaji kono ɓe mbaɗa jawdi mabɓe ɓe gara kadi ɓe daro ɗum eɗen jettaɓe hen en dañta hen ceelo en dañta hen Baydy Dia e capitaine Amadou Tidiane Sylla vraiment eɗen jarnaɓe hen no fewi kadi ngoɗo erango jiɗɗen mbiɗa enen fof ndindi mbaɗa enen fof jiiɗi fanade e fedde godal e jaɓɓal mum jiiɗi kala ko waɗata taw ne yuɓɓide e pelle keddi ɗe ɗum saabi min noddi e fedde kisal deyirde on ummiɓe Thiés délégation baɗɗo fayida gari ɗo tawtorede ñalawma fedde CJP Diaydenkoɓe gari ɗo henna fedde debtal Sénégal ko noon fedde ɓamtare leydi ko noon ISE centre bob ko noon e wondude e fedde pengal Mamadou Alassane Ba e ɗeɗo pelle fof e fedde lewlowal communication gardogol Abou Samba Diop pelle ɗeɗo fof gari ɗo goto fof rokkide ƴiyam min tawi ɗo woɗɓe hen ɗum noon ko beelamma ko hunde wonde fayida kadi so Allah jaaɓi en mbaɗi hikka mo wuuri no jiɗɗen ko sarde ɗum e nder diwan he fof ha tengti noon alay saago mbaɗen e humpi ko mbaɗen kadi herjino sibu enen fulɓe enen haalfulareɓe eɗen makka oɗon communication cikka hen sa rokkiri ƴiƴam ma gasat taw noon sa rokkiri ƴiƴam ma andu guru ma andu saɗa wonde e raafi walla ala alay saago mbaɗen eɗango jañen ɗum e yimɓeɓe mbawa rokkude sa ƴeewi ardeteɓe ɗon tampi ummi ko Wourossogui ummi ko Hôpital Ndioum ko bandiraɓe men te ko ƴiƴam fottan ɓe mbatta dokkene wadde noon alay saago enen mbaɗen eɗam daroɗen hôpital uji Ndioum hôpital uji Matam Agnam fade ha Fouta men ha to Kolda ha to Tambacounda leñol men ngol yimɓe ene manque rokkude ƴiƴam ɓeyɗen hen humpito no fewi no fewi. Merci pour le cours de français en français.